Fuuta hanki meeɗino welde hanki e Fuuta nden ko jiɗɗa fof e Fuuta aɗa yiita yimɓe ne gandodiri kala mo jiiɗa aɗa yiita hanki ɓuuji e ɓuuɗi wellinno Fuuta kesiri tawta kiindi soñadi na salta butaali koɓeteɗi e mumateɗi nde pilta dene ŋaali buudi e jaheje gasata ɓuuƴi ne piina biigi ne piita kocce e nebe meeje urde dollinaɗe rewɓe ne ciwta mbatmaji e ngafaji ɓe ndewɗa fo ne pilta o mi siftinami gaynako hanki e carte mum buuɗowo ne fiili tagga ne fali baylole hunuko mum matoru mbal jewtirgal jawdi mum nde gaynako majjate e mboloji ndertirde ne foɓɓito baali mum gaynako lamɗo ladde lohintoɗo mo artetake gam hulde wedere mum o mi siftinami hakkude joom ngesa e gaynako hanki joom ngesa abbodow gaynako mi abbaki joom ngesa mi warata noon so a renaki mi joɗoto e heñere maɗa so a jamdinaki gaynako mi gonduɗa ko a hirtaki so a memi baalam ɗi andat mi welsidaki haɓoɓe ɓe beldata renduɓe ladde ɓe peccata nan aya hoy ko daade hiwoɓe huuɗotoɓe e colli haɓoɓe nan daade ɓiɓɓe rewɓe jurminiɗi e sahaji lottuɗi e karbaji haɓortoɓe e piyanɗe karbaji sagataɓe kaccaraji yoɓotoɓe e nder kolaɗe sorotoɓe sorboɓe daw dente e kacitari daw mango daw gawƴe daw dampuje e pale jaljal daw muñal daw pinal e hiwoɓe daw gonga daw biwali turoɓe e ñalde leccaleji e hurgoji foftotoɓe e ñalde ko hiñotoɓe e hiñanteɓe sorotoɓe ko welnotoɓe e welnateɓe ornotoɓe meeɗino weltade liɗɗi e noodi ene lewino hebde a tampata nden gubbi dolingaji jawli ne gawa ko gasata meeɗino jurmude hakke Fuuta e cukagu suuɗo soyirya nanga burli e pijirluji sukaɓe meeɗino jurwude hanke Fuuta bawɗi so pii sukaɓe kono cattiɗe notito bawɗi tunga ɗaɓɓa cerkita kelle pop moni kala woɗɗito biruji sindiɓe ndaalaji liltoɓe mariñaji palone palto coynuɗe ŋayelaji cokkoji sénébaji cowtiji yeeso e caggal ne duttito meeɗino jurwude hanke Fuuta dognirgal pucci e gueloɗi hanki ne jirwuno ma dandulaɗe e fiifire hanki ne welno meeɗino welde hanke Fuuta so bomi peŋoyi hirde to dingiral kelle ɓiɓɓe fulali noddi dental sagataɓe parnima carima e ngal dingiral moni kala ne yima guiɗo mum e manta joni e ndaw jurgal o ala mawɗo e cukalel gaɗa Fuuta ko so dingiral fusi guiɗo fof fuufa guiɗo mum e teelal wona jamma jumni koɗe ñaari heddi ko baygal ma anan guiɗo duusan hiri kellima bawla meeɗino jirwude hanke Fuuta so a hawri e suro e nder Fuutankoɓe jeyata ko foɗodiroɓe durodiroɓe wappodiroɓe elle ngol holodiroɓe coyno ɗapiri bappi elle jinnodiroɓe tawa ala ko woni so wona yiɗodirɗo moƴƴere foɗodiroɓe yimɓe gonde e cukkum cakkum jabbuɗum ɗalɗum ha wayno yotta koɗo jiyata wifoɓe e wifeteɓe jiya ɓoosoɓe e ɓoosateɓe elle yoɓoɓe e nder hoɓɓe ko gaflaji moloji kolli e hoɗoɓe koɗo jiyata giɗo duusa giɗo mum heddoni miijo he sahaji hoore mum ne waajo ɓe ceerta heddo moni kala ɓernde mum no gujjo meeɗino jirwude hanke Fuuta jammaji leeleji pekan dillere keroje hayso koye cilta leeleji kawri Fuutankagal ne welno hayso koye wangoji goddumi meeɗino welde hanke Fuuta hande ko weɓno fof satti e Fuuta ladde oli aynaɓe gam yoro gaynaka eli awoɓe remoɓe gam ŋakkede ndiyam e liɗɗi meccu mum en ceeli ndiwri e ndaari eggi e Fuuta ha teeli ndaw ko yurmini